assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeboɓe a yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo wone moon foof salminama e inde manama e yettode sikela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi amen e moon ko roɓindo jayndeji hono kala subaka joni joni koye jayde leydi men paɗen jayndeji leydi men e oɗo alkamisa capantati lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati ene wayno dawri ko toɓɓe certude ene hen dawrugol woni politique kono kadi e jillumowo leydi ndi Macky Sall toon to Dubai hani e coftal ɓalli puɗɗortoɗen ko jayde li quotidien nden jayde groupe origine SA e oɗo subaka hannde gudditirten nde wi ko COP 28 toon to Dubai ne wayno ko taaridi kono kadi e haɓade waylo saaha o changement climatique ɓe mbi tan de ko ɗe namde ɗe ganduɗa ɗe ko gulɗe jaw ɗe maw leydi ndi Macky Sall fawi e tabal ngal ko fate banggue potal on ɗon climat kono kadi e nden yidde maw leydi ndi jogui wonde tan yo koppereji ndendini ko ɓuuri 4 milliards e koppereji dollar ɗo e 2025 hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ko maw leydi ndi Macky Sall e oɗo saaha yidde muɗum tan ko kala ko nandirno e on ɗon COP 27 waɗe beele Afrique ina yiito hoore muɗum no hannirta ni nde tawno on ɗon changement climatique e ko fate banggue gueɗe taarindi kala ɓuuri memde ko ga e dunde Afrique ɗum woni ko haali ɗin konngudi ina jaaji e hello tati e nder nden jayde li quotidien le véridique news nden jayde o subaka arti ɗin konngudi maw leydi ndi Macky Sall ɓe mbi tan de ko maw lendi kañum tigi wambi oɗo message wonande continent Afrique manam kanko woni nelaɗo mabɓe toon o suuti konngudi noon ko sohollirde wonde tan Afrique de ina tampi e on ɗon changement climatique ha tengti to banggue CO2 ndene de Afrique ɓuurani tigui jogade ɗen kutorɗe foof do ummorto ko toon to banggue leyɗele Occident e on tuma noon widde makko tan ko yo Afrique heeb ko foti ko hebde e ko yewiti e falade nden bonande ganduɗa nde wiyete ko changement climatique jayde Sud Quotidien ari e fanno goɗɗo ɗum ɗon koko fate banggue laaɓal kono kadi e élection ngaji juɓɓuɗi dewɗi lawol e stumgoji 2024 ɓe mbi ko F24 e oɗo saaha hande kañum waɗi alerté manam tan wonko woni e rentinde ɓen jaydiyankoɓe sifaji ɗi kala ɓiɗɗin konngudi mbiyani sifaji ɗi kala ne jaaji e hello tati enen nden jayde Sud Quotidien ko ɗon jayde besbi le jour ari jokkidde kan haala wi ko 3e mandat o saaha hande yejjitama woni yeeso mabɓe kay on 3e mandat jejjitaɗo kono kadi ko yewti manifestation mabɓe kaɗaɗi e nder leydi Sénégal F24 ɓe mbi ko change de logiciel manam tan ɓe mbayli jaɓɓal e oɗo saaha ngal jaɓɓal ngal ɓe mbayli noon jaynekoɓe ɓe mbi ko Mamadou Mbodj e wondiɓe muɗum oɗo saaha hande gaddi kaɓirɗe dokki candidat ji mumen beele ina mbawa tigui hiñde walla ni subde on ɗon doublon ganduɗa ko koko yewti e ɗin candidat ji walla ni on signature ko fate banggue hono ko wiyete parrainage kono kadi ɓen ɗon on plateforme F24 erima nde Bassirou Diomaye Faye e ɓen prisonnier ji kala gaccite mbawa tigui wadde golle mumen ɗin ko goɗi sifaji kala e hello jeetati e nder nden jayde besbi le jour jayde Vox Populi nde wayno nden ari ko yitte banggue keblanogol sumgoji présidentiel 2024 ɓen ɗon mbi ne wayno tan ko won mission neldaɗo tawi on mission noon ko mission CEDEAO adda ɗo e nder leydi meɗen Sénégal tawi fandare nde ko hiñde kono kadi sunnade ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ɗi tijja ko ñande nogas lewru février 2024 jayde Dakar Times ari e haala dawrugol kono ngol ɓe dokki konngol ko ono biteɗo Barthélémy Diaz on arti koye wasde tawtorede walla ni ko tijja ene o jogorani tawtorede ɗin sumgoji présidentiel 2024 woni Ousmane Sonko ɓe mbi ko Barthélémy Diaz ne wayno tan arti e gonga laamu ngu kanko noon mo ganduɗa o wiyete ko Barthélémy Diaz maire wuuro lamro ngo Dakar o wi ko wawi wonde foof ene wayno Ousmane Sonko koko watte éliminé e ɗin sumgoji tijjaɗi kono kadi o arti wiide wonde tan ko fate banggue kala no gueɗɗe mbayi ne wayno ko ɓesgol ɗi jogoto gonga to banggue fannuji ɗi kala kanko noon maire mbo wuuro lamro ngo Dakar o arti e nden fenade walla ni e jumre nde Ousmane Sonko waɗi saabu e wiide makko wonno caɗele ɓesgol ɗi tan ko on 3e mandat ɓaade woni noon maw leydi ndi wultima on ɗon 3e candidature wadde e wiide makko yidde ko foof ina wayno ko laamu ngu jeeyi on ɗon gonga ɗin konngudi Barthélémy Diaz ina jaaji e nder nden jayde Dakar presse jayde l'éveil e nden ɗon e oɗo subaka ardi ko namdal wi ko Benno Bokk Yakar to Matam ne wayno maître Malick Sall e Farba Ngom ɓe mbaɗi ko namdal hol gonɗo almami on ɗon diwan mbo Fouta ɗin konngudi sifaji kala e hello joyi e nder nden jayde e l'éveil jayde enquête kañum ne ari koko yewti ko e ala haali oya cocaïne mo ganduɗa waɗanoma nagganoma toon to nder maayo hango ngo ɓe mbi tan de ko ɗo on jaune mo ganduɗa ko jaune d'ombre ɓe pamminen wonde tan ko yewti on fannu ɓe kolliti wonde
ko ɓen tumaɓe kala ko witi onon fannu ene hen Sénégal naaɓe ene hen Gambi naaɓe kono kadi e Nigéria naaɓe ɓe koliti wonde noon ɓen ɗon kala e oɗo saaha hannde ɓen sappo tumaɓe e o saaha eɓene e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal tawi noon ko ɓen ɗon tigui pawnoɓe junggo ɗin konnguli kala ina jaaji e hello joyi e nder nden jayde enquête jayde witende stade quotidien ko ɗon natirten jayde meɗen coftal balle oɗo subaka ɓen gaari koye natal Ismaïla Sarr inde muɗum kala ɓe mbi ko Ismaïla Sarr e oɗo saaha hannde ina joopi filñitare toon to Ajax Amsterdam e on ɗon stade Johan Cruyff stadium ɓe mbi tan de ko Ismaïla Sarr alay saago tan ha joni sembina doole beele kay ɓe mbawa yewtude ko yewti e on ɗon 8e de finale Europa League toon to dunde Europe jayde Rewmi Sport Plus e o subaka onon guddirten ɓe gaari koye CAN 2023 on ɗon ɓe ganduɗa ko adversaire équipe nationale du Sénégal woni Guinée Conakry ina woni e kuluhuli jogorɗo yaltinede on ɗon compétition jogorɗo fettude toon to leydi Côte d'Ivoire janekoɓe noon mbi ina wayno ɓe jañi hen holko jeeyi sababu tigui ɗin kuluhuli Guinée ene jogana ɗum goɗɗum ko tawete hen ko toon to Liga espagnol Dani Alves caggal nde o taƴana duuɓi kewɗi e kaso ɓe mbi ko Alves yaltini koppereje kewɗe doole gam ustude on ɗon pen mbo taƴana toon to kaso mbo Catalogne jafoɗon ko ɗo uddi roɓino men jayde jeewoɗo subaka hannde joni paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers gueɗe rendo woni fait divers ko ɗum tigui garaten e oɗo ɗerogere wattidinde e hanki toon to leegal Médina wuuro lamorgo ngo Dakar ina wayno ko film hollywoodien sen belama mbiyen kañum waɗi déroulé ɗo e ngal ɗon leegal sababu o noon ko bandiji mbiyen saysayeɓe ganduɗa ko wuyɓe jolnoɓe e moto tawi noon ko kañumen difti sac debbajo goto tawi sac ne waɗi million ngaji 4 e koppereje CFA ɗum waɗi ko yeeso banque tawateɗo e on ɗon nokku tawi noon on debbajo koko yaltuno e on ɗon banque to dari ina lima walla ina waɗa kalis o e on ɗon sac muɗum sac à main ko ɗon ɓen ɗon ɗiɗo kala gaari ina gona e moto difti on ɗon sac nde gulali on ɗon debbajo kewi noon e wayno ko ɗon police ji gonnoɗi ɗon e saraji on ɗon banque diddiriɓe auto mumen hawre noon on keeɗo caggal yani nde o yande noon Allah waɗi o dogi goɗɗo noon nde tini woni koye ɓe goni koye rewede walla ɓe goni koye riddede ene joguino fetel ko ɗon felli on ɗon policier e walaba walla e junggo sen jiiɗi on ɗon policier ko ɗon gaañi finalement no wawi wade foof kam on ɗon joom moto kidnoɗo e moto mbiyen naggama nana e juuɗe dadiɓeɓe kalis on debbajo kadi hepti kalis muɗum heddi noon ko oya jannode e moto Allah waɗi ene joguino laaɓi ko ɗon aussi naate ngal ɗon leegal oɗo saaha noon policier ɗi nana goni e jiilaw on ɗon gorkajo mo ganduɗa ina waɗa walla ni ina dogi sababu yinnode heptude kalis jannano ko alerte mbatten woni rentinde dendagal bandiraɓe men surtout nanoɓe ɗemgal ngal eɗen gandi guure mawɗe kala oɗo saaha hande braquage to banggue moto ko mbiyata ko maire me ɗum ne ene heewi ɗo hande ene heewi ɗo biftotoɓe ko witi koye sac suji walla e portable uji tawi jomumen jooli koye moto tawi noon ko moto dognowo chauffeur o e gonɗo caggal o kañum waɗata ɗen ɗon gueɗe ɗum noon oɗon ñaaga kala e moon ɓattiɓe kalluji ɗi kala e saaha sac rewɓe kaldir hen sakuji ɗi bakkotoɗi yo heedat toujours banggue mo wonani banggue kallu o ɗum ko goho ɗiɗi so tawi on noddama téléphone ndentoɗe aussi wadde téléphone o e noppi moɗon banggue kallu o nde tawno ko ɗum woni koɓe jawri ko heddi ko noon ko guelɗo gueɗel kam ene teska e won e leƴƴi kono ha tengti e ngol ngol woni holɗum so jomumen naati banque ina keewi yaltude lima kalis o boowal walla nanna kalis o boowal so tawi a tiiri kalis e nder banque ko nder suturu ɗum waɗi waɗna ɓaale waɗna verruji waɗna foof ƴaƴe tuttama mbaɗa kalis ma e moftal ma timmugal so yiɗi ni yata waɗa adde taxi o daro caggal walla yeeso banque sa yalti tan directement par ce que joguiɗo 4 millions walla ko ɓuuri ɗum fotani darade ene joole ko witi koye bisuji walla car rapide walla ni ɗin tataji noddu taxi joɓa ko mbawɗa wonde foof to mbawɗa wonde foof e Dakar taxi o joɓa ɗum e hen ko tirɗa ko nawma ha galle ma ɗum ko gueɗel gotel gueɗel gonguel ngel eɗen jogui probléme goto probléme o ko teskaɗo so en joole bisuji ɗi en joole karuji ɗi fannu transport fof mo jolɗen hay taxi ɗi hen saahaji jomumen so noddama téléphone ina kala daaɗe dow paami ko banque walla gummimi ko banque mi tiiri ko mbiɗa ko walla mi tiiri ko mbiyanomi ko million ngaji million lima kalis hay mo nanta Pulaar e nana déjà ko kalɗa ko ene addana on ɗon neɗɗo
nanɗo noddude goɗɗo walla kañum fewjanma etade wujjude walla diftade kalis maɗa waddi sirlu ene moƴƴi e neɗɗo hay sa noddama gonɗa koye haalde haala kalis wi ahan hami yettoyo galle walla hami yettoyo to paami to mi nodduma wonma expliqué kono noon malheureusement eɗen jogui on ɗon probléme sen joole nokkuji ɗi sirluji kewɗi eɗen cakta hen saaji ni hayso wona to banggue kalis sirluji galleji ɗi ne kaale hen sirluji gonkaji ɗi ne kaale hen sirluji ni hakkude leñol ngol e walla hakkude ɗemgal ngal ina haale e bisuji ɗi ha won yimɓe ganduɗa ɓe gona leñol ngol ina nana ɗin ɗon haalluji eɗen teskira ko way noon ɗum noon eɗen ñaago bandiraɓeɓe kala transport mo ƴettuɗa so tawi ko kalis gaddoyɗa ko sirlu kalta accu ha telloɗa sa tellimi on ɗon saaha kala sirlu maɗa tawi Samba tinani Demba tinani nde tawno ɗo kalta ɗo e téléphone ko ɗon jomumen keɗoto so keeɗima ganda ko jahanta walla ganda ko gartanta ɗum noon ko ɗi konguɗi ñagotoɗen bandiraɓeɓe yo tinno mbatta hakkillaji civilisation ene moƴƴi e leñol sirlu ene moƴƴi e leñol kono kadi sirlu ene moƴƴi e bani adama ha tengti ko joguiɗa ko yimɓe fof ne mbatten hakkillaji gonɗen koye guure mawɗe ɗe jomumen kala nde pini ina eto ƴewde mo jani mo mboomi ɗum noon reeno an wota bomde hoorema saabu joɗade hakkude rendo foof bus par exemple transport en commun walla train mo ganduɗa ko temedde yimɓe goni hen te moƴƴuɓe ne hen ɓe moƴƴani ene hen aɗa haala jomumen ne cunno ana haala jomumen ne daara ene mbawi rewde ma ndewmi tekel ha telloɗa janayma kebto ko joguiɗa ene mbawi ni postadema to joɗiɗa ɗo waɗi watti eɗen gandi ko kalten ko ɗum noon tawi foof jibini ɗum ko enen ɓe goɗɗum ɗum kadi aussi ko nayre nde woni probléme ya tire 2 millions 3 millions 4 millions 12 millions ƴetta car rapide walla ƴetta Ndiaga Ndiaye walla ƴetta Tata walla ƴetta Dakar Dem Dik holko saabi e nder ɗin millions ngaji ɗi limɗen jaltina hen kalis taxe yo won ujunnaje ɗiɗi yo won ujunnaje tati danda ko heddi ko ɗum kam wona yooɓi ko heddi ko daɗa ɗum noon eɗen ñaagoyi en tinno civilisation e rentade ene moƴƴi e leñol ɗi konngudi guddirten e oɗo subaka hannde alkamisa adi amen e moɗon ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall yo en gon e jaam